bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon hande ko ñalawma alhamis hawri ko nogas ɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar. Titre uji men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen hono kanko président Joe Biden o wawi fottude hande e joom suudu Alexei Navalny ɗum noon ko toon to San Francisco on arduno koye ɓiyum ɗum noon ƴeewen holko haalde mabɓe ha hande toon to États-Unis hande watti duuɓi 50 ene wayno ko hande kamɓe États-Unis ɓe puɗɗiti neldude ko wiyete satellite toon to dow lewru ene wayno satellite mabɓe jippima toon e suba e kikiɗe hedde 6 heures kikiɗe ha hande toon to États-Unis ma en ƴeew kadi hono kanko Donald Trump ko fate caɗele ɗe jogui oɗo saha joni ko fate enne ko ɗaɓɓino hanki o juge toon to New York yo tardinamo walla yo dirtinamo ko wiyete exécution walla yamirore pour yo yoɓa oɗo kalisaji ɗiɗo kalisaji fiyete temettere capanɗe joyyi million. Habaruji men international ma en jaton to Sénégal hande ɗaminno hono kanko Macky Sall ma fotti jeyniyankoɓe ɗumen ƴeewen ko haalde mabɓe ma en jaton to Mauritanie kadi après cakkitoɗen toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ƴeewen kadi hono kanko Alassane Ouattara gardiɗo Côte d'Ivoire ɓeɗo yimɓe ɓe o yaafi ɗum noon kay ko sibabude kawgol mabɓe coupe d'Afrique des nations ɗum ɗo woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni so Allah jaaɓi. toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden o wawi fottude hande oɗo ñalawma alhamis e no joom suudu Alex Navalny ɗum noon ko toon to San Francisco ene wayno joom suudu Alex Navalny ardi kadi koye ɓiyum ɓiɗɗo o noon ene wayno janggat toon ko université gonɗo toon to San Francisco ɗum noon e nder konnguɗi kaalaɗi hono kanko président Biden ene wayno pottital mabɓe ko ɗum noon ko pottital ene wayno koye privé ni donc no ɓe mbirni hono kanko biyeteɗo Yulia Navalny o kanko woni joom suudu Alex Navalny cankiɗo e kaso balɗe ɓennuɗe en toon to Russie o ardi kadi koye ɓiyi ko debbo o janggata ko toon to université gonɗo Stanford toon to Californie ene wayno o wi wonde ko jambaragal Alex Navalny joguinogal ha maayi ene wayno ko hono kanko joom suudu Alex o e ɓiyum debbo ene wayno ko ngal ɗon jambaragal kamɓe koye mabɓe jogui ene wayno ko kanko joom suudu Alex Navalny noon o haalino guila hecci ko wi wonde komo continue haare nde Alex wonduno nde haɓetono nde e kanko hoore makko ma konti ɗum noon ene wayno o woppata ɗum ha o maya ɗum noon ene wayno ko no wawi wonde fof noon kanko président Joe Biden e nder konnguɗi ɗe o ƴettuno hanki o haalino o wi wonde o ƴetti hono Putin ƴetti ɗumen ƴettore bonde nde ɗon ƴettore noon ene wayno toon to Russie kamɓe koye mabɓe ɓe kaali surtout ministére mabɓe affaires étrangére mbi ɗum ɗo ko wona haala killifaka wona haala porko haalede ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal nde fotte mabɓe toon kanko président Joe Biden ɗamina ɗo e janggo mo addu sanction ngaji kadi goɗɗi o fawa ɗum e suwa e Putin e suwa kadi e laamu Russie siftinɗon tan ko kanko Alex Navalny nde o mayno kasotomo mayno so hono kanko président Putin ene wayno o yeeni toon yimɓe ardiɓe oɗon kaso jeenari ɗum noon o rokki ɗumen grade uji ɓurɗi towde ɗum ɗo fof hen wawi hawnaki ko coïncidence walla kadi ko kanko hoore makko continde haare nde woni dow nde pour kala ko wiyete opposition kala gonɗo ko wiyete lundiɗomo o elmina ɗum. Habaruji men to États-Unis puɗɗoɗen hono toon to New York hono kanko juge mo ganduɗa gardinoɗe ñawore Donald Trump ɗum noon ñawore Donald Trump ko takka ko fate wiya wonde ko waɗi fraude e business aji mumen toon to New York hono kanko juge biyeteɗo Arthur Engoron ene wayno o salima ɗaɓɓande nde Donald Trump wonno hanki ɗaɓɓande nde noon ko Donald Trump ñaguinomo wonde ko yo dartin ñawande fawande muɗum nde kene wona lewru pour beele ha wawa wawde rendinde kalis mo wiya yoɓo kene wona 350 million ɗum noon ene wayno ko kanko oɗo juge o wi wonde ko Donald Trump wawani famnudemo holko woni est ce que ne sohli wallede ha ɗum ɗon dartine ɗum noon ko wawi wonde fof wi wonde ko à partir de hande nde o haali nde o wi komo waɗa ɗum e ko wiyete ene calendrier mo waɗa ɗum e dak ɗum noon so waɗi ɗum dak firti ko ɗon e balɗe 50 kanko Donald Trump omo jogui droit wadde appel kono wawa wadde appel kadi taw
o non seulement naw taw déposani oɗo kalis no worno nokku min mbiyata ɗum taw ko garantie pour en cas so tawi appel makko marchand taw oɗon kalis heɓe walla o rokkani kadi preuve ji walla garantie goɗɗo kene wawa hollude wonde komo jogui oɗon kalis mo wawi yobde ɗum noon en wayno ko kanko oɗo juge o sallima ɗaɓɓande de Donald Trump no pour belle ne wawa wawa leltinde honde ndeɗo ñawore pour yo waɗe exécuté hande kabaruji men toon to États-Unis e tugnadi kadi eko winda eko yaltikiɗe hono kamɓe États-Unis ɓe mbawi yettinde laana moɓe nelduno walla machine moɓe nelduno ko mbiyata satellite yettima toon to lewru ɗum noon yetti toon ko banggue ko mbiyata banggue worgo toon to ene wayno ko jippude kadi nde hewani nawede ɗum noon e wayno mission oɗo enne ko mission mo mbiyata Odyssey kadi ko mission moɓe neldi caggal duuɓi 50 kamɓe États-Unis nde ɓe mbayri kamɓe koye mabɓe neldude machine hani jippo toon e lewru ene wayno mbirini en kadi ene wayno ko mission ne jogui gueɗe kewɗe ɗe ƴeewata surtout ƴewde holto so tawi ndiyam ne woodi toon ndiyam ɗam kadi tan wawi ko ndiyam ɗam ko ndiyam hawnaki congel ɗam taw ne wawi waylede waɗe ndiyam bawɗam yarede taw yimɓe wonoɓe toon ko wayno astronaute uji ne mbawi hutorade ndiyam ɗam taw ɗam ɗon ndiyam gontuɗam glace ne wawi kadi waylede watte gueɗe goɗɗe ene waɗi mission goɗɗo o kadi koko fate en ƴewde gueɗe goɗɗe testude ko fate vitesse aji e surtout henno honno kamɓe satellite mabɓe holno juuroto e won nokkuji won ɗo meeɗani ɗo machine wawi juuɗade mission goɗɗo o kadi ene wayno ko ƴewde gueɗe ko wayno won caméra ji étudiant ji jeeyaɓe toon to Florida mbaɗi ɗum caméra o kadi ko wawde wadde kaɗo lan walla oɗol satellite so nde jiporo nde taw ne wawi fodde hoore mum oɗon caméra kadi ko caméra expérimental donc wawi wonde foof ene wayno ko oɗo mission ɓe mbawi wadde ɗum hannde ko yetti toon kadi 6h30 kikiɗi taw ko heure New York ɗum noon kadi ene wayno ko caggal duuɓi 50 nde ɓe mbayri neldude satellite toon to dow lewru hande kadi sen kaali satellite ene wayno ko jamma hanki tugnadi kadi habaruji gumriɗi toon to habaruji gumriɗi toon taw winda ɗum koye journal espace science ɓe mbi wonde ko satellite goto satellite européen ene wayno ummima dow yani toon e leydi ɗum noon o yani ko hakkude Alaska e toon to wiyete Hawaii o yani ko jamma alarba ɗum noon walla ko kiiɗe alarba yani ɗum noon ene wayno ɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni ala ko hollaɓe walla rapport jaltude wonde wonko on mayɓe hen walla wonko bonni satellite o noon wiyete ko ERS ko satellite en wayno ko satellite kadi européen nelduno wayno ko donc telli e weewe o yanni toon nde ndiyam ko hedde midi 17 heures heure locale donc heure New York ɗum noon ko ñande alarba hanki satellite o noon ko satellite tedduɗo no fewi par ce que ma won hakke ujunnaji 2 kilo ɗum noon ene wayno ko wawi wonde foof ɗo yani ɗo hawnaki kamɓe yimɓe kadi anduɓe mbawi no winde tinde guila nde warata nde mbawi no kadi rentinde kala oɗon nokku pour yimɓe goddoto ɗum hawnaki noɓe kaali ni mbi wonde ko satellite o ene wayno ko fuɗɗi dañde caɗele ko taw mum woni hakke no wona 80 kilométre ɗum ko e nder tarade leydi ko nden o fuɗɗi dañde caɗele kono ɗum nden o fuɗɗi han kadi wahlitade pour omo naata e nder surface leydi en ɗaminno noon tugnade agence o ko haali wonde ko kanko foof mawo suum haade makko yettade leydi kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓinnoɓe mbiri ni won gueɗɗe ɗe ganduɗa jettiɗe ndiyam jettiɗe toon o to banggue to mbiyata hakkude Alaska e ala gañiɗo hen ala kadi accident ala kadi ko bonni jangol makko e leydi satellite noon woni toon e dow weeye kene wona 11 hitande habaruji men international ha hande toon to Sénégal eno haalirno hankini hono kanko président Macky Sall gardiɗo leydi Sénégal o wawi joddade hande e galleji tati jeyandiyankoɓe e ɗin galleji tati jeyandiyankoɓe noon ene wayno ɓe namdimo d'abord ko question ngaji français e namdimo caggal mum question ngaji e wolof nde ko ɓuuri hewde ko haali ko ɓe mbi wonde ko ɓe kaali tan koko fati woteji destinoɗi ponnoɗi wadde ñande 25 lewru février ɗum noon enen ko yamirore makko wonno e ko wawno wonde ene wani ko caggal muɗum hono conseil constitutionnel arti wi wonde ko salima ɗum ɗon woteji mbawa
wawa dirtinde kanko woteji e surtout woteji ɗi dirtinande kadi hono ko wiyete en parlementaire ji waɗa ɗum noon député ji assemblée maɓɓe national votino pour woteji watta ɗum ñande 15 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 e caggal muɗum hono kanko Macky Sall kadi ɗum ɗon yamirinomo yo hedde place makko ha woteji ni mois de décembre ɓenna ko ɗum waɗi conseil constitutionnel nde ari nde haɓre ndewi wonde ko ɗum ɗon ko hunde lundinde constitution Sénégal kanko Macky Sall en wayno jaaɓi ɗum noon e wayno namde ɗe o namda hannde ɗe koko fate ɗiɗo woteji eko fate kadi holde date holde woteji goɗɗi jogori ƴeftede e kanko eko haali tan ene wayno ko ɗaɓɓande no woodi joni hakkude maɓɓe kamɓe partiji jaaɗe lunde e kamɓe kadi yimɓe laamu pour yoɓe joddo ñande 26 lewru février ɗum noon hawata ko altine garoɗo o ɗum noon jonde maɓɓe nde kadi no wirini ko hunde ma wawa walludeɓe surtout henna kamɓe candidat ji ɗi e kamɓe kadi partiji ɗi e kamɓe kadi leydi Sénégal ƴewde beele hol peeje bawɗe waɗede kadi ha woteji ɗi mbaɗe e kadi ha ko wiyete henna leydi Sénégal yimɓe fof kawrita haali haala kew ko wi wonde ko Sénégal mo welama no metta ko leydi démocratie ko leydi droit e kadi nde ɓe namdima ko fate henno kanko hoore makko est ce que mo jogui anniya yafade e yimɓe sokaɓe oɗo saha joni o wi ene wayno ko e jaabol makko wi wonde ko kanko président Macky Sall mo ɗamini mo kala ko wiyete candidat ji wonɓe oɗo saha joni naggaɓe o wi kadi ene wayno ko kadi yafade ngol ɗo jaafugol ma wawa kadi wona tan e candidat ji haɗata ma yaa kadi ha yimɓe ɓe ganduɗa henna yimɓe ardiɓe partiji politique toon to leydi Sénégal taw naggaɓe oɗo saha joni o haɓɓe ko neɓe namdima ko fati Ousmane Sonko ene wayno o haali o wi wonde ko kanko hoore makko d' abord ko fati kaldigal ngal o wi ko kaldigal ngal won inclusif ɗum noon ko yimɓe fof jeeya hen o wi kadi ene wayno ko tawi ɓe jiiɗi wonde ko leydi Sénégal yarano e jaagol continue yarude yeeso e jaagol taw ko moƴƴol alay soko ko yimɓeɓe fof mbawa hawride e kadi ko kala ko woni bonnandeji gonnoɗe hakkude mumen ha kene wawa nawde ɗumen devant tribunal ɗum ɗo fof kene wawa kadi momtede kadi ɓe mbawa yafodirde e ɗum ɗon e nder ɗeɗon peeje kadi ɓe mbi wonde ko kanko Macky Sall wi kadi so tawi kaldigal ngal waɗe kadi so tawi yimɓe ne ka enen yafodiri kadi e so tawi kadi peeje kadi ne ƴefte caggal kaldigal hay goto fotani woppede caggal e ɗum noon e ndeɓe namdima ko fati Macky Sall e kadi kanko Diomaye Faye o wi wonde ko ɓeɗon liberté provisoire mumen ene wawi wonde kanko ala hen foof ko sali kono ne wayno ɗum ɗo fof ko hunde dépendide e avocat ji mumen donc haali hen tan o wi wonde ko won laabi poɗɗi rewede ha ko yimɓe ɓe ganduɗa naggaɓe haade mumen yaafede taw surtout o haali kadi nde namdima ko fate kanko président Sénégal holno yaforto e kadi holno ko mbiyata amnesty no waɗirte toon e leydi o haali kadi o wi ɗum ɗo fof ko hadde neɗɗo yaafede d' abord il faut que so tawi ƴeewe d' abord est ce que gueɗe ɗe ganduɗa en partuɗe e tribunal walla partuɗe e ñawoje ala ko ndewa muɗum ko nden noon caggal muɗum woni ko président ƴeewata yaafade ko fati amnesty kadi o famni yimɓe o wi ko amnesty kadi arata ko gueɗe ko hunde nde ganduɗa ƴeftete ko gueɗe kaalaɗe wiya ɗum ɗo ene momte walla ɗum ɗon ene usse walla ko way noon ko ɗum woni amnesty ɗum ko wawi wonde fof enden haalluji kaalaɗi kanko o jaɓani haalde jabade ko fate hol candidat mo ganduɗa kamɓe parti gonɓe oɗo sadio no pouvoir ɓe ƴefti o wi wonde ko ɓuuri wonde important digal ngal haale kadi woteji no mbaɗirni o wawi kadi tengtinde o wi ko ñande 2 lewru avril hitande 2024 kanko ko nden o yaltata leydi ndi ko nden o yaltata laamu ko ɗum woni ko ñanden contrat makko gasata surtout kadi ɓe mbaɗi pression ngaji no makko no fewi hakkude makko Ousmane Sonko o wi kanko pour Ousmane Sonko rokke ɗum liberté provisoire walla yaltine ɗum ɗum ɗon ɗum kanko ala ko o wi ala e ɗum ɗon probléme o wi kanko ƴeewata ko leydi no worno ko leydi kadi o ardi e kadi ko gardiɗo leydi wona neɗɗo ardi kadi wona neɗɗo ƴeewata ko wawi wonde fof o wiiɗa yaltude leydi ndi kadi ne wayno taw ko leydi ndi kadi hawtani donc haysino o jaɓani haalde oɗo saha joni o wi wiide wonde ko kanko mo jogui doole ko fati hol datuji woteji no mbaɗata ene wayno ko yimɓeɓe namdinoma wi wonde ko won haalɓe mbi wonde ko woteji mbaɗe hakkude ñande 3 lewru mars e 10 lewru mars so tawi beele deuxiéme tour ne yaha hen ɗum ɗo fof ene wayno o wi no wirri ɗum ɗo fof fawi koye kaldigal donc so tawi kamɓe fof ɓe jooɗima ɓe kaldima maɓe nanodir kono noon e tugnade haralaɓe surtout yenno journaliste mo jeeyaɗo toon to France e konngudi ɗi o haali o wi wonde ko so tawi Macky Sall wi wonde ko
o wawa yaltude leydi ndi tawa ala gardude leydi ndi ɗum ɗo kadi o wi ɗum ɗon kadi ko hunde ne wayta kanko biyeteɗo Geneviève Godzinga ko ancien ko kañum wonno gardinoɗo radio France international o wi ne wayno ko kanko so tawi on Macky Sall wi ne wayno ko kanko hoore makko famani constitution Sénégal par ce que constitution Sénégal no wiiri wonde ko so Macky Sall oppi so tawi ala mbaɗaɗo gotanaɗo oɗon saha président ene wayno ko gonɗo e assemblée nationale kañum en arduto leydi ndi kono noon ko siftini tan contrat Macky Sall e kadi tugnade kadi haralaɓe woɗɓe ko kaali contrat Macky Sall ñande gasi nde ko ñande hen kadi contrat assemblée nationale gasi e ɗum ɗo fof ko hunde yaadonte e tugnade kadi haralaɓe woɗɓe ko kaali ko wawi wonde fof ene wande ngal ɗo jokkodira hakkude makko kanko e jeyandiyankoɓe kadi ha naki ma ɓeydu kadi lernude no fewi lernande won yimɓe wona wonde est ce que kanko hoore makko ko gonga makko mo felti ummade laamu ñande 2 avril ɗum noon no wiiri ni ko wawi wonde fof ene wayno ko guille tan conseil constitutionnel o wiya ari kañum hoore mum wi salima décision mo ƴefti o ene wayno ko kamɓe kadi ardiɓe partiji lunduɗi ko ɓuuri hewde mabɓe enen en ndenti oɗo sa jonni mbi wonde ko gummani ko yaaci ɗum noon beele leydi Sénégal en daña gardiɗe ɗum ha hande habaruji men international toon to Mauritanie tugnadi kadi article bindaɗo e Sahara hono seppoji mbaɗi toon to Nouakchott ɗum noon ko nokku mbiyata place liberté ɗum noon ko nokku mo waɗɗani kadi walla kucciɗɗo e galle laamirgo leydi Nouakchott ɗum noon ko to Nouakchott ɗiɗon seppuji nane wayno renduno toon ko gila e doctoreɓe ha e jangguinoɓe ha e kadi yimɓe wiyeteɓe dokkere en liggotoɓe toon to poruji kamɓe jangguinoɓeɓe ene wayno ko hoɓe gullittono ko wiide wonde ko yen jobdele mabɓe ɓeyde e kadi ko yimɓe mabɓe yo condition ngaji mabɓe en gurda mabɓe yo ƴeewno safrora kadi won gueɗe kewɗeɓe kaali hen ɓe mbi wonde ko koɓe mbiyanonoɓe eɓe mbaɗane kono ɗum meeɗani rewede hen kamɓe docteur eɓe ɓen ene wayno ko docteur eɓe kadi joguiɓe karallagal ko mbiyata spécialiste ɓe mbi ko ɓuuri hewde mabɓe on ne wayno kono liggoto tan ngala contrat ji ɗum noon ko ɗum waɗi oɗo saha joni leydi Mauritanie tawde ne jogui sagga no fewi ko fati docteur eɓe alay saago kamɓe koye mabɓe ɓe embauché ɓe dokke contrat ji yimɓe liggotoɓe noon toon to docteur uji ɗi ene wayno ko gullito mbi wonde ko hani wayno ko leydi Mauritanie e surtout laamu gongu toon Mouhamadou Cheikhoul Ghazouani tugnani noɓe kaali mbi woni koye ƴewde ustude yimɓe liggotoɓe toon to poruji to ɗum noon e wayno ko kamɓe ɓeeɗo en docteur uji gon toon ɗi ɓe mbi ko wonde ko yo laamu ngu yo ƴewto ko waɗata ko pour wasde segde ɓe par ce que kamɓe koye maɓɓe goni koye ko hen ɓe guuri e kadi soɓe ceekama ala to paye ɗum noon ko seppoji baɗɗi toon hanki ñalawma alarba toon to mbiyata place liberté tugnade kadi journal e Sahara wendi habaruji men international cakkitottoɗen ko toon to Côte d'Ivoire e tugnade kadi ko habaruji bindaɗi e Jeune Afrique kadi windama e radio France international hono kanko président Alassane Ouattara o wawi yafade ñalawma hande kene wona capanɗe 5 neɗɗo ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa nangunoɓe kadi nangudunoɓe sibabude caɗele bannoɗe dillinoɗe toon to leydi Côte d'Ivoire duuɓi ɓennuɗi ɗum noon ari ko caggal nde kamɓe ko mbiyata conseil national patuɗe ko fati sécurité mo ganduɗa kanko Fidel Sassoro gonɗo secrétaire général oɗon conseil nde o waɗi bilan makko bilan patuɗe surtout yen kawgol mabɓe équipe mabɓe football ko fati coupe d'Afrique des nations ɓennuɗo ene wayno kadi e nder konngol ngol haali wi président ivoirien président Alassane Ouattara kañum hoore mum ene waji on équipe mabɓe football yo continue gueɗe ɗe mbaɗata ɗe surtout yen gueɗe kadi wawde nanodirde e wawde kadi wonde neɗɗo goto ko ɗum waɗi ene wayno caggal mum hono kanko Alassane Ouattara wawi yafade yimɓe hewɓe kene wona capanɗe 5 neɗɗo ɓeɗon yimɓe ne jeeya hen yafaɓeɓe hono biyeteɗo Dogbo Blé Bruno on ko ene jeeya hen kadi ñatowa Kati Paulin ene jeeya hen kadi Kwame Jean Baptiste ene jeeya hen Kamage Souleymane ɓeɗo foof ko yimɓe yafaɓe tugnade kadi e konngol kanko biyeteɗo Fidel Sassoro secrétaire général conseil national sécurité mo haali donc siftintan tan eɗe ɓeɗo yafaɓe hono kanko Bruno Dogbo koye goto e yimɓe nangunoɓe ko goto yimɓe nangunoɓe haareji mabɓe bannoɗi sibabude woteji bannoɗi toon e duuɓi ɓennuɗi kadi kanko hoore makko ko général wonno donc wawi wonde fof ene wayno ndeɗo ngolɗo jaafugol waɗi hannde ko ñande alhamisa 22 lewru février hitan ujunnaji 2024 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar ɗum wonno habaruji min jogonno hannde oɗo ñalawma
alhamisa no gas ɗi lew fevrier yen mbal jam on jaram.